e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw men mo Nangue TV min calminen goto kala inde mum e yettode mum. Alhamdulillah rabbil alamina eɗen ɗo e wuro teddugo Madina Gounass e ñalawma aset ene hawri e jeenayyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi eɗen ɗo e Bowal Idi ngal Madina Gounass gam ettade darnude basuji gam heblanade julde nde aleto woni dimanche janggoɓe. Alhamdulillah rabbil alamina bandiraɓe nan ɗo ɓen initortoɓe fondation Dental Dakar Madina Gounass eɓen ɗo waɗa golle tiiɗe woni golle mantinide gam parrande ɗum so Allah lamɗo jaaɓi wadde basuji so seeren ɓe gaari wadde basuji so yimɓe gaari gam wonde e nokkuji ganduɗa taw ko fayida taw ko manti no fewi on jii oɗo bas kam paari oɗo bas kam fewnama ha darima machallah o waɗi fayida sanne no mbiɗen ni tan gonɗen ɗo koye Madina Gounass wuuro teddugo ngo ɗo Bowal Idi ɗo fondation Dental Dakar e darnudin basuji ɗo Bowal Idi ɗo kono kadi e atade kadi wadde ɓoggi ɗi ganduɗa so ari layyede taw yimɓe mbawata hewde ha ɓurta beele layyoɓe mbawa layyade han hannirta ni yetta eɗen gandi so wiyama Idi tan so woni seerenɓe layyima ha gayni e goɗɗo kala o wawa layyade wona diwan jomum woni o noon on jejjina wadde abonné e chaine YouTube mo Nangue TV on jejjina wadde abonné noon waɗi abonné walla so woni ɗon ɗo gonɗa e yebde vidéo ɗo tan ma yi bindel ɓuri nan less ɗon ɗo winde s'abonné ko ɗon ɓoƴƴata sa ɓoƴƴi ɗon to woni a waɗi abonné woni a jeyama hen kala ko nanna hen tan e nder chaine YouTube o ma jomum waw etade jeeyede machallah jarama de machallah on ji golle ɗum waɗi machallah golle machallah machallah garde golle Hadji Sy e Oumar May Anne kamɓe woni ardiɓe gollade Dental Dakar Madina Gounass machallah e Hadji hande ko dawol ɗo e Idi e Bowal Idi Madina Gounass holko dawra ɗo holko woni golle ɗo assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe calminama on juurama on jettama on ñaganama kadi duwaw yafuya en calmina gownu Dakar FM foof e gardagol Allah jabbujaji hande dewol men hande kono gownoɗen wadde ni yettade dingiral Idi ngal ƴewde kala ko foti gollede ɗon golle surtout to banggue basuji ɗi eɗen joguino programme hitande foof kala julde waɗore on saaha basuji ne ɓeyde ga hen gam wallide yimɓeɓe hande kadi e oɗo ñalawma kadi hande ko ɗum dawruten ɗo hen ko ɗum tigui dawra beele golɗe puɗɗa beele ka yimɓe gaari no moƴƴi eyyi kañum kam nde wonno golle muɗum nde namdaki keewal yimɓe ko ɗum tagui ko yimɓe seeɗa tan nodda yo gar ballodira pour mbawa darnude basuji wona golle kewɗe golle no fewi ɗum tagui arama noon yimɓe gaari kono noon kam ko arɓeɓe foof gollo jarama Oumar Hadji Sy en garde Oumar Anne ceerno Oumar salminama no fewi eɗen ɗo e Bowal Idi Madina Gounass eyyi caggal salminde bandiraɓe e salminde kadi yewro golle ɗe Idi ko waɗata ɗo ko woni koye ɓardede wallahi Allah waɗata ɗum tuggude tan e dugutel Allah jabboja ha yettude salmini dendagal bandiraɓe e musidɗo men Ama Samba Lo eɗen alhamdulillah rabbil alamin ko noon tan bandiraɓe foof dayi ɓesgo hawride gamɓe ɗo yidde kadi wallodirde kadi e gollude golle ɗe to yimɓe gaari janggota kadi golle ɗe tawrama no mbowi tawrude ɗe ni inchallahu so jaam tan seeɗaɓe kadi mbaɗi hen duwa laamu ñettude ani yaltini kadi so ndelmo muɗum hesa ma wallodirde yimɓeɓe to banggue machine ngaji ɗi mbasde kadi ɓittude yimɓeɓe e nder rendo ɗumne kadi nanodirama famodirama inchallah kono wanoɓe tan ha joni alhamdulillahi avancement tan so Allah goto goto ma yen hoore mum ma yettude almudagal mum so hawri e wonede joni min jarama wonno ko Oumar Anne bandiraɓe nani paami e garata Amadou Sadio annene jeeɗa koye ardiɓe organisation Dental Dakar Madina Gounass hande ko dawol ɗo e Idi holko dawra ɗo hande a salminama Ama Samba Lo waɗi o min calmini min juurimama min beltima kadi e garagal maɗo yettude wonani Allah hande ko dawol Idi fondation Dental Dakar Madina Gounass garagol ceerno Amadou Bayel Ba e halfinede men kadi enen eyyi ko adi ko taw ƴetta décision moƴƴo wayno organisation Dental Dakar walla fondation Dental Dakar mbiya noon affaire sécurité
gendarmerie ari haa ɗo sapeur pompier ari haa ɗo yiɗde wallodide e meɗen e dow dental ngal kadi e ndenka e kisal enen fof kadi mballodiren gila e sukaɓe en wuuro ngo wayno ɗum taski en ha e motoji ha e otoji kala garowo yo reeno watta haqqille saabi Allah e yaɗo muɗum wasa wadde ko lorta yimɓe ɓe kadi ko yiɗanede men e ballal Allah yaɗo ɓe duwa ceerno men kadi eɗen ɗo jokkodiri enɗam e ngal goɗɗo dawol gila e mo sallin ya Allah hadi si en Oumar May en e woɓɓe e Gumalo en fof salminde e juurade fof ina weltina kadi ina tinni e yawko Allah yaɗo muɗum kadi jarama kadi anne onon kadi radio Dakar on ngari ɗo eyyi miɗen beltani dental ngal fof beltani sukaɓe fof yo Allah wallu en hokka en juuɗe moƴƴere wadde ceerno men e seeɗa e muɗum jarama feewi jarama ko Amadou Sadio wonno en beltanimama hano hannirta ni Amadou Sadio en jetti bandiraɓe en je on sago posde basuji ɗi goni en ji baso koye dabnude basuji wona min ji ma jamɗe ɗe mbaɗe ha gasa nde basuji puɗɗo londede hen en ji oɗo ko Ablaye Sow Ablaye Dembo en jetti kamɓe kala machallah ɓeɗɗo fof yalti machallah ene darde feewi amin amin machallah ji gowal machallah fuɗɗama tufede leɗɗe e booya machallah en jaa banggue mo ganduɗa ko leɗɗe ɓuuri wonde ɗo en mbawa artu hen machallah kono amin machallah noon en jahat to leɗɗe ɗe tuta to noon yiide leɗɗe won puɗɗiɗe fudde ko jikkiɗo caali ko caali iidi he jeeya on ji e caali ko caali iidi he jeeya on ji machallah ne yaajan hoore mum terrain ɓe kadi ko ɗo tigi ko kewi wonde meɗen ji ɗo ko leɗɗe gonɗo on ji jon ko ɗe leɗɗe fof koye bool iidi heede tuta on ji machallah ɗe leɗɗe kala on ji machallah ɗe leɗɗe fof koye bool iidi he jeeya on ji ene yaaji machallah ko yaaji machallah kadi caaleji ɗe ko ɗiɗi e caali worɓe e caali rewɓe ɗo caali worɓe ki wonɗo to caggal to hirnangue noon rewɓe kadi toon caali men moki noon toon machallah en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal gonde nde koye yebde ayaw men mo Nangue TV Sénégal ɗum ne jetti min jarni bandiraɓe kala e kuuɓal ɗumnen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo noon directeur Nangue TV en jettini bandiraɓe kala e kuuɓal noon Gumalo Ablaye rafta ko mbiɗa Ablaye ñande wiyete ko wona inde Abou Ndiaye nam mi ten waare moƴƴere ceerno siraji ko kampa golluɓe ɗum wi kam ala ndew wonɗum leɗɗe jooɗa wonti yoɓirgam o yimɓe nawni no waɓo ceerno siraji wi naw waare nde galle ci temen nayyi rokkimo wigam jaɓi on pesiti moƴƴe machallah wi haade ma jippinde waare nde on waare nde filmé nande Abou Ndiaye machallah vraiment jottimi kisa tawmi ɗon baba man sall tawmi ɗon welnere kalanmi ɗum kadi o haaldu noon machallah welnere caggal moto o ko fuɗi waare nde mbiɗen gonɗo ko wallude baba man sall wondude basude machallah kalami nene ɗum Abou Ndiaye yalti heddiɓe fof jalti rewɓe machallah mbi hay ko ñane en ɗuɗo en nder torke wadi ɗo waare nde machallah ko hono ndeɗo kadi jokkirandam mo waɗi a jokki andam min noon mi wawa yebde Abou yalti ko Ndiaye baɗi wallahi ko fotam wallahi wallahi goto jaaɓi Allah Allah jullo gurdam ceerno meɗen jullo gurdam Abou Ndiaye allahumma amin allahumma amin allahumma eyyi allahumma amin ko joguimi ko ɗum tan minen mi ala haaji ɗo wonaki a waɗi fodde ma vraiment ɗon tigui beltima jarama yalla moƴƴere bisimillah ceerno Gumalo assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah calminanmi ɗo ko dental arɓe yamirore ceerno Sadio Di ɓuuri seydi e caali iidiki gonga ɗuɓɓi to ceerno Hamme Baba Tall ha yeehi to ceerno Ahmad Barou Mou ari ha to Haji Ɗaali ɓeɗo foof cuuɗi ɗi mi salminiɗi ɓe juurima alhamdulillah e nder ɗo e Madina Gounass Sadio Di ɓuuri seydi radiyallahu taala anhu o waɗi ko yimɓeɓe fof mbaɗani holɗum o aawi leɗɗe mangoje fodde hectare walla hectare uji 5 mumantir ladde ina ñaama ina haara riwetake
mumantere ladde ina ñaama riwetake yimɓe ina jaha ina ñamanno gokke coodata yimɓe ne gillo leɗɗe pop bangeji ɗi fot funnangue e hirnangue gira jaha petta ñaɓa ñaamoya mbarkinoro jeeytake ɗum ko ceerno men tan yiira ɗum e kaƴe tati hirnangue sahal aleri woni kaƴe tati e kucciti funnangue damal ko gotal waɗi leɗɗe ɓesnoje mangoje nande makkatul mukarrama en jetti Allah heeɗi alhamdulillah Daka Madina Gounass so yeehi ha o bari joɗade ko nando lewru korka nando lewru korka kaalowo fof ko haala Daka haalta kaalowo fof ko haala Daka haalta so yeehi ha ɗum yettima funnangue e hirnangue sale ɓaleri hunde fof nanggodira konngol wonta gotol annora feeña kuusere nanggodira hakkude kammo e leydi soro ko goto Madina Gounass waliyo ko goto e leyɗele ɗe o tumni leyɗele ñannoɗe waɗen almami en waɗen salliji en ina noddina waɗen wajifa asuɓi juma immorade to Allah e nulaɗo mum e sak Tidiani o e Madina Gounass nde tijja haare lomti bam muɗum yeehi ha Makka hajjaya ceerno Abdoul ceerno o yeehi o hajjoyi nde o yeehi ha o hajjoyi Allah waɗi o heddi to rutti e joomum aduna fof dilli yerɓi gonɗi jani caami ceerno men Amat Tidiane muñiti yimɓeɓe yimɓe fof muñi to Allah inulaɗo muɗum gandi nde ɗo kam ko Allah waɗi ɗum ɗo hay goto meeɗa yirede maayi Makka arti ko aduna o premier ko Madina Gounass radiyallahu taala an min jetti Allah inulaɗo mum min jetti oɗo ceerno mbaɗanɗo ko en gandaɗo mofta allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim e fondation a jarama machallah weltanama no fewi bandiraɓe nani paami kadi beltima hen no fewi machallah bandiraɓe daari kewal e peewal haalnama no fewi haala ko waɗi fayida en jettiɗen kono kadi en jarnima hano hannirta ni donc musidɗo moon Amadou Samba Lo wonno e ɗo e ayaw men mo Nangue TV ɗum noon hon jicina wadde abonné e wadde j'aime ɗum noon en jetti foof en jarni foof en dokkon aadi kadi ha sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo o jaaɓi